kawsat mi caminim hande ɗen ɗo e Daka Madina Gounass e nder Daka Ceerno bandiraɓe ngari e keewal holkon sababu tawol ngol hande tawol meɗen ngol hande caggal salminde hettiyankoɓe yiɗiyankoɓe meɗen ko arde notirade konngol Cheikh radiallahu taala anhu ɓame on dañi tout simplement sa yiɗi kaɗa ɗo sabu hono dani sono waɗannone wayri ni ko arde ɓamde ko dañɗen ko ceerno men Cheikh Alhaji Ahmed Tidiane Ba wonno kanko ko jiɗɗo julɓe ko ballo julɓe ko jiɗanɗo julɓe ɗum waɗi e nasa sallam wiyata aljamaatu rahmatu no ɗon o rewoyta o faya to fayta ene omo andi so tawi en ndentiri ndani ko keɓeten ko ɓuri eno keɓiranno ɗen ni ɗum waɗi mawɓe men ɓe ɓe pewjani en kono ɗiɗo ñalɗi so tawi en keeɓino wadde iidiji men ɗi soit ko julde taske walla ko julde korka mawɓe ɓe kalda ɓe kawra ziyara men o mbaɗoyen ɗum ko golle ceerno oɗo saaha noon wona ni pour Daka ene ɓadi ala ko hawriti e julde donc ziyara mo mbaɗanɗen o mbaɗoyenmo ɓernde ceerno hande enen fof eɗen nganndi Daka mo Madina Gounass ko le 27 avril jomin joɗade ko e ɗum woni ko ganduɗa aduna o fof ɓiccani ko e ɗum woni ko ganduɗa hakkille ceerno meɗen e yidde makko ko hen woni ko ɗum waɗi ɓe kawri e ɗaɓɓade yidde makko nde beele garen hande ene fof ndenten ɗo ɓesgu Madina Gounass ɓe taari ɗum garen wadde ɗo ziyara mo kewɗo en wadde mum e kala caggal ɗum falillahi alhamdu ala keddiɗo so tawi en ɓetine en mbawata timminde so tawi en jii ko gollaɗo ko en gandi ɗum ɗo wona golle pamara ko golle ɗe ganduɗa ko dendal golli ɗum ko doole rendu ɗum wona asoɓe wona fittoɓe wona haɓɓoɓe wona feŋoɓe wona yettoɓe fof ɓe dawi ɗo hande taw kadi dawiɗo ko mecce ɗe ɓuftudinde donc ala no mbatten eywa so wona encore une fois juuroɗen ceerno men duwano ɗemmo hono no jiiruɗen ni ko duwa woni fof Allah rokki en jidde meɗen nde e makko holɗum gila korka fuɗɗa en ndi hikka no foti wulde fuɗɗorde korka ha e mayirde korka o waɗani absent ko fotini seconde waktuji ɗi fof wasifaji ɗi fof jaltal caliɗi ɗi fof jalto rewɓe ɗe fof ñande rewɓe ko waɗen jaltal hewno wonde ko aljuma ha aljuma kono fof waɗi ɗum ha yettima ɗo kono kalifa men o ceerno Oumar Ceerno wiɗi en duwanore mo ni duwanore ɗemmo kadi ha joni Daka o koye wayano walillahi alhamdu so namdal ko woni e tigi a jarama kaw Cheikh ɗo joni nde ɗo to dariɗen ɗo oɗo nokku ko Daka e ko adi fof miɗen jiiɗi gartana min e sifa Daka hayso tawi ko seeɗa mbiɗa heeɗiyankoɓe paama ko woni e golle ɗo koko holɗum Daka hankkadi ala kumpaɗo Daka ko ɗum lulde alliyankowal nde ganduɗa hande onon jandiyankoɓe on jaɓani accude nde suuɗo on jaɓani accude nde majja to neɗɗo wawi wonde fof ɗo aduna he hande onon jandiyankoɓe oɗon daari lang pour yidde humpidde ɓe holko woni Daka enen mbawete wi tan le fondateur Cheikh Alhaji Oumar Seydou ko kanko fuɗɗi ɗum gonga ko seeraɓe makko aduna kono enen ko kanko tan mbiyeten saabu ko jiiɗen gollaɓe e Daka ko fof ko kanko jiiɗen golli ɗum Daka ko nokku mo ganduɗa dewirɗo Allah tan goɗɗum fof ala kala ko ari hen goɗɗum koko jilli jeyaka Daka ko nokku mo ganduɗa koye ladde fuɗa heela mbawete wiide wonno no ceerno men oɗo heewi wiide Daka ko nokku mo ganduɗa mo Allah suɓani hoore mum suɓi wonoɓe e muɗum woni enen eɗen jetta Allah no feewi encore une fois eɗen jetta jinnaɓe men wonɓe sababu arɓe men o tawtorede oɗon nokku o wi kanko ceerno Cheikh Alhaji Ahmed Tidiane o wi oɗo nokku gila aduna sinca haɗo yarata goto wawa wiide mon duuɓi no foti oɗo nokku meeɗa wofede Allah koye oɗo nokku woni mo ceerno Adama Seydou radiallahu taala anhu yilotono ha e duuɓi makko sakket o yiiti nokku o gila nen Daka fixe ɗo ala ko watte ɗo sowona dewe Allah ɓuftudinde surtout ma to banggue sufiyankade ha noon tijaniyankagal ari laati wonde capital tijania goɗɗo ittata ɗum ko noon sifori saabu ko ƴiƴam Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu koye men ko ɓen ceetti wonde ɗum golle ɗe ɗo e Daka namdaki leñam leñamako
namdaki keeri leyɗele namdaki hayda namdi tan ko dewa Allah ɓeftiɗe laaɓɗe ceerɗe golirteɗe sunna tabitinirteɗe tijaniya ɓe ngannduɗa Allah no rokki hannde oɗo ardaɓe ɗum barakalla falillahi so mbawmi haalandema holko woni daaka heddi ko jiɗɗo andu on daaka fof yoɗude e presse e ti ko wona ɗum kadi daka ko avant e pendant et après enen fof en nganndi oɗo sahaa yimɓe ngoni koye heɓlanade sahaa daka o ha rewɓe mo wuuro ɗo sahaa daka o ene nganndi daka e sifo moɓe ngarata o kono noon kadi so tawi so yeehi ha daka sakima ɗo ko ladde ɓolde nde ngannduɗa wona nokku woɗɗo so yeru to dariɗen ɗo so ndungu ari a wawa darade ɗo ko ndiyam wonata ɗo ɗum ɗo fof e pitta ɗum e sahaa goto pewno kadi ngara goɗa hen so yeehi ha sahaa kadi yawdi wonta kadi ladde tuula heela min jiiɗa tan ko cifanɗa min ko daka holno foti hakkude mum e Madina kadi holon banggue heedi Madina Gounass très bien daka ko funnague wuuro Madina Gounass 9 à 10 kilomètres hanki a wawatano wiide ɗo ene hoɗa tellement ko nokku cikkunoɗo saabu e cince wuuro ngo on saaha wañoɓe guimmotono koto ɓuuri woɗɗude ɓe gara ɓe daakoɗo jiida noon e façon daka mo kalten ɗo on saaha ɗo funnague seeɗa ko lenngel wiyata wañoɓe mawɓe garno Dakar kanko ceerno ministre de la salamu wattimo Dakar l'islam e so tawi aranoma ɗo dakede nde fuɗɗete nde hunde fof ene tawete noon Allah e duwawuji makko e duwawuji julɓe ɗi wonti joni so Dakar nattama wonti Dakar yimɓe tan sikki so kawti en wonata ko jinneji ɗum ɓurɗi woɗɗude jinneji kadi tawtata en e tawi Allah ko wona ɗum ɗo kala ko wiyete mumanten fofof yaltat Dakar o ha laaɓa ha ni so Dakar sakima balɗe ɗiɗi tati sa ari ɗo mbiyata wona ɗo saabu ma tawɗo kulle ladde ɗe fof ene gara kañumen holko addata ɓe e ganda kono kam ma tawɗe ko ɓuuri hewde e majje ene gara ɗo e yettaɓe battude donc toujours ene andina en Dakar ko ladde Dakar ene sifore e Mina saabu sa ƴeewi Dakar hirnague mum ko hayre rewo e worgo ko hayre ko funnague o tan uditi libre aywa donc maale muɗum ɗum tan no woodi ko tindinore nde ngannduɗa wonde importance joom en hakkillaji mawɗi ɗi les savants e banggue tubakoɓe kamɓe fof eɓe paami oɗo nokku wona nokku mairie saabu ɗoyano no feewi ene keewi haaltude ɗum nanɗo ɗiɗi e ceerno men falifin sahalaji ceerno nde basin e ɗum ɗo dilli hakkude Freetown yahanma e Conakry Monrovia en e nde dilli réfugié ji ɗi ɓe mbi hankkadi ɓe kuuli on koko pusowo so fusi ala to fayi hankkadi so nawa naata Sénégal ɓe ƴeewi eɓe jogui ɗumɗoji mabɓe nde nane joni ɓe ƴeewi ɓe tawi ala ɗo wawi wonde sona e oɗo nokku kono ɓe mbaɗi ɓe savant ji mabɓe nde ɓe ƴeewi ɓe ƴewti ɓe garti hay khalifa men oɗo ceerno men Cheikh Amadou Tidiane Ba ɓe mbi ko oɗo nokku tan woni ɓe ƴeewi ɓe kawrana ko ɗo réfugié ji ɗi base o so fusi to saabu gueruji ɗi to donkama yo ndeeƴ egan hakkude Sierra Leone en Libéria en Guinée Conakry en ɓe mbi ko ɗo tan wawi wonde ceerno wiɓe ko feccinani ni ha timmina tefti o ko nokku mo Allah suɓani hoore mum pour dewirteɗo Allah ɓe gandi Dakar ɓe mbawata haaltide ɓuure Dakar kalten ten woni koko seeɗa janggo kadi goɗɗo ara haala hen ko ɓuuri kono fodde ko taweɗen ko e ko jiiɗen ko e no foti mantinade ni ene foti teskinade ni ko ñande fof e Allah enen ɓe awdinede eɗen ɓeydo yettude Allah e ceerno min calminima no feewi Seydi Ahmadou Ba mo ceerno Papa e Madina Gounass Allah waɗino rawane en pottinɗo e nder Dakar Madina Gounass woodi konnguɗi payɗi mantiniɗe dokkunoɗa bandiraɓe fade keɓogal Dakar hande kadi dawol waɗi en jii ziyara kono waɗi to ceerno to lomtinama waɗama ga e dawol Dakar yiyandema hen banggue dawol ngol kono kadi fayida mo jiiɗa e garagal yimɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbiyami ko Seydi Ahmadou Ba mo ceerno Siraji Papa kalde eyyi ko haalde tan e seeɗa e keɓogal ziyara o walla keɓogal Dakar o mi wono kala caggal julde wuuro ngo fof rende yaaha juuro e ceerno ɓoyitiro ceerno ɓoyitiro yiidema noon ceerno yiidema tan ko ɓeydade Allah rokkimo dokkal ngal ngannduɗa neɗɗo so yima tan gasi ko yiiɗi yarde e makko kanko a yiyatmo jara e makko wona onon kalda aɗa yara e makko ala
afwa bu gite tan jaray mo hikka noon kala julliɓe kono waɗiri noon jaro e makko hikka noon o suɓima walla yimɓe koye mum cuɓi arde ga wadde ga ziaro jara ga so ari kadi jaroyto makko machallah arde gade noon kadi ko dokkal mawgal kadi kural mawgal non neɗɗo ala ko wawi ande ceerno oɗo sona tampande mo e warñangue mum ala addude kala hunde ene muune makko kono ko tampande mo e sifa oɗo ɓuranimo kanko nde wonno mo andi ɗum ɗo ko golle dental ngal ko golle ceerno golle aduna o fof kadi komo andi ɗum fof fawi koye dow makko so yimɓe ndendi e walludemo koko wi e dow makko ko ɗum kadi ma ɓeydo weldema en gari en dawi dawan en ko kay meɗen kadi dawan ko ceerno kala dawan mo dawan ko l'islam on dawata dawan ngo ganduɗa ko wala l'islam Allah waɗi en nan dawanoɓe mo hande ɗum woni dawol hande ngol ko ziara o taw ɗo kadi ko ɓeydata yimɓe jeeyata inchallahu taala holno jiiruɗa dawgol yimɓeɓe no gargol ngol kadi ko golla ko holno jiiruɗa alhamdulillah yimɓe kadi ngari e keewal kadi ɓe ngari kadi tinnare mawde dawol gotol hande yimɓe keɓa ko foti ni ɗum ko tinnare ɗon kadi e galgol hayso noon wuro ngo ɓuuri ɗum so yimɓe fof so dawdinima ɓuurɗo kono kam fadde ko ari ko kadi alhamdulillah rabbil alamin heddiɓe noon kadi ɓe pelaka kono so tawi dawol ceerno kam ɓurata ronkude oto jaab ɗawede hen kono noon kadi alhamdulillah yimɓe ngari kadi ɓe gollima golle payodinde alhamdulillah rabbil alamin ciftinami oɗo nokku mo gonɗen aduna fof ne andi ko Daka kadi o saaha heddi hen ko balɗe seeɗa yimɓeɓe fof ne batti hen hakkillaji mum ciftinamin holko woni Daka kadi holko arante e oɗo nokku alhamdulillah rabbil alamin Daka ko nokku ɓurɗo e nder nokkuji walla nokku jeeyaɗo ɓurɗo e nder nokkuji woni Daka gollete toon ko noon jeeyaɗo ko ɓuuri ko hen kadi jeeya sa ari nokku he a ari e nokku ɓurɗo sa golli eko gollete hen ko a golli ko ɓuuri sa ari hen noon heeɓi ɓuural aduna noon ɓuuriɗe kadi nde ceerti Daka ko nokku ko Allah suɓani hoore muɗum resani ɗum ceerno Sadio Moussaïd radiyallahu taala anhu ha o ari o hunci dokkal ngal yimɓe fof ngari e nokku he ene keɓa ko heɓere hen ko ɗum woni nokku Daka o amma ko gollete Daka ko dewal Allah e wurtinde sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde wonno janngoɓe hay e nder Daka en jogui ko wiite e nder sharia en jogui wiite itikaf enen aduna no yarata o sani ala to neɗɗo wawi wadde itikaf ala sens mum e jogui e wawde gollade itikaf ko ɓuuri Daka itikaf ko arde ɓufnade e nder jama e nder rewton Allah ko ɓuuri hen homɗude ko 24 heures ha no balɗe foti enen neɗɗo ala ko ɓuuri to golle itikaf ko ɓuuri Daka ko Daka noon so mbi Daka en mbi jangol alqur'ana en mbi salatu ala nabi en mbi sayfi en mbi dewe Allah goɗɗe kono noon ko ɓuuri andirede ɗo ko qur'an o e sayfi o fof noon ala ko waɗira so wona mawninde Allah mawninde Allah waɗira hay hunde gonɗe wotere fandake nde ceerno fuɗɗata Daka nde o waɗi ɗum wonno hadaf makko tan ko mawninde l'islam e wurtinde sunna nana sallllahu alayhi wa sallam wonno sunna ɓurta yimɓe fof nandude tribunnaji yimɓe nandude nokku goto en dewa hen Allah kadi e nder koɓe ndewata Allah ko eɓe kela hen ɓittali mabɓe eɓe gusta hen tuyoji mabɓe ɗum woni hadaf Daka ko helde pittali e ustude tuyoji e ɓeydude baɗe e nokku mo ganduɗa ko centre formation so wiyama Daka kala neɗɗo kala ko loƴi 24 heures e waɗi tan ujunnaje sappo ɗi salatul fatiha na noon wiyete e neɗɗo mo ganduɗa salatul fatiha meeɗa wonde sifa muɗum so wiyama e 24 heures he yo waɗi hen ujunnaje sappo ɗi salatul fatiha o jangguinama sifa mo ganduɗa so yaltoyi ɗo so yalti Daka kala ko famɗi kam ma wawa wadde hunde salatul fatiha kala ñalawma taw waɗama hen formation waɗama hen taggat e balɗe sappo he noon mbiɗen ko garɗo Daka so wiya garɗo Daka kala ko famɗi e 24 heures waɗen singal qur'an walla waɗa ujunnaje salatul fatiha ujunnaje sappo ɗi salatul fatiha kala ko lohi lohi jogol ujunnaje salatul fatiha jooni so ari Daka o nani ɗum ene yeyna e jama he
kanko mayɗa jeeɗa e alhaali makko so nani ɗum taw ko daka addimo kay o waɗi o fuɗɗima wadde on sifa e balɗe sappo ɗe so howtoyi so tawi o jokki nan fof kam kala ko woni ma wattode kam nan fof temɗo sa tufati ko jiiɗa e ladde makko wasifa makko wadde ɗum noon ko loode ɓerɗe softinde ɓerɗe ko killede faade ɗum tan woni hadafa daka kala mbiɗo goɗɗum ko wona ɗum ɗo e daka ko goɗɗum tan haali tigi a jarama bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. En calmini dental fof calmiti. En mbawata yaññade nde tawno ɓiɗɗo wawa wasade duuɓi dow jinnaɓe mum. Ceernajo o ko haalanno e daka fof ko haali fayida daka o ɗemgal wawa ɗum haaldude ɗum. Heddoto noon ko eɗen jogui hen yimre nde Allah sakkino en guila 2010 e kadi ko arnode en ɗo nde ha jiiɗen golle ɗe weeli en ɗum duño ene yimde ɗum nde e tawi kadi ko haala hen ko ala fof ko neɗɗo ittata hen to banggue yidde wiide ne kirkita walla bonnidde e ko nandi hen tawno koma ara arta faama ko yaha e dow mum ko nde yima tagi so tawi heɗama tan faamama ma joomum andu yimira ko holɗum dokka min inde nde gartana min yimre o wiyete ko ceerno Alpha Abdoulaye Dia to Fass Kañade Neriyel Mauritanie o saaha nde noon woni ɗo leegal Mere Madina Gounass on ari waɗɗo yimre daka e kadi Allah ne hawrdini hen kadi e liggeyaji mumen golli mum fof machallah no ceernajo yimɓe fof nottitima hen tabarakallah machallah e ɗon mbiɗen yimɓe jimmol men mbiyetengol yaadu daka jimbolam mbiyetengol yaadu daka seno dal min calminima kadi min juurimama no feewi hande dawol mangol waɗi ɗo e Daka Medina Gounass hol kon sababu muɗum sababu moƴƴere Allah tan dewde korɗam e dawde hoorama ha maayi ene yiiɗi juurade ceerno kañum ene yiiɗi hen ene yiɗani hen hawde kadi Allah kadi ene yiiɗi hen sa wiya ziyara yo waɗe ga yiiɗi toon nela toon jahannoɗo juuroyade ceerno fonno ko nawde waare leɗɗe so Allah wallima noon a wiyama kisa ya waɗe ziyara ma Daka kadi ko hoynantino so sami tan feccete woni wadde e tigi a jarama kadi fof miɗen jiiɗi gartana min oɗo nokku mo gonɗen Daka nande yimɓe ne naan ɗum toon ko woni Daka kadi fof sowine Daka namdima ko mawni nettade namdima ko mawni Daka ko lulde ɓe mbiya Daka ɓe mbiya lulde ɓe lulo ƴewde maaro ɓe lulo ƴewde gawri ɓe lulo ƴewde gerte machallah enen noon nde ɗo lulde ko lulde alliyankore ɗum min ganduɗa sarsiraji dine radiallahu taala anhu o ƴetti ɗum koto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam on kañum ko adinde emo wona nelaɗo ko adinde emo nele o yahatno gaaro Hira o yaha toon o suuɗo toon o doga aduna o moftoyo toon emo miijo Allah mo miijo hattan mum mo ƴeewa asamane mo ƴeewa koode mo ƴeewa nangue emo ƴeewa lewru ewa ɓerde nde hankkadine emo gollira ɓerde nde ɓerde nde ene rokka haqqille o emo ƴeewa ɗum ɗo kam mere waɗani ɗum mere waɗani asamane mere waɗani leydi ɗum ɗo fof koko taga tawde noon koko taga ko tagi ɗum ko ɗum ko hunde wonde ko hunde fonde andede ko hunde fonde ɗoftede e nder nden ɗon lulde noon hawdeji duuɓi 40 kanko sallllahu alayhi wa sallam hande ɗo yimɓe jaltirta jangde ɗo kanko ko ɗo no natiri jangde duuɓi 40 Jibril ari makko to Gaaru Hira seeki becce makko lawƴi ɓerde nde ha laaɓi ɗum wonde o hoti o wiya zammiluni zammiluni walla dasiruni dasiruni nden lulde noon ko nden wonde sarsiraji dina radiallahu taala anu ƴetti nden wonde ñemtinta ɗum woni ko addi Daka Daka ko dogde rewɓe Daka ko dogde sukaɓe Daka ko dogde fittaɗu Daka ko dogde gueɗe aduna foof ara mawlo Allah ɗo ko nokku mawlorde Allah wonɗo e ko ɗum wiyete Daka e tigi a jarama hol wasiya maɗa e yimɓe ɓe ganduɗa ko aroɓe e oɗo Daka hol wasiya pewda ɓe gandi o saaha hakkillaji mum fof gam woni moni foof ene heeɓo no arde Daka hol wasiya ma neɗɗo mo ganduɗa ene ƴetti anni mo arde e oɗo Daka machallah wasiya meɗen tan ko ceerno meɗen wasiyto hen ko neɗɗo jaaha o ƴeewoyde Allah kam fotani yaadude e Allah hayso tawi o yaadde Allah ya taw tinani kala mo ina ara Daka kam yo ardu ñemtinde sarsiraji dine yo ardu wadde sunna woto ardu ƴewde inde walla arde ɗo ƴewde jawdi walla ko nandi hen ko yiiɗi ko arde o momtane bakatuji makko ha laaɓa so ara faggade o reeno feggade ko ɗum tan woni ko nafata joomum ardude saabu Allah kala ko neɗɗo ina golla so gollirani saabu Allah ala ko dañete hen garowo fof yo ardu saabu Allah arda ɓeydade arda ɓeydude diine o arda ɓeydude kadi sunna o sallllahu alayhi wa sallam arda kadi ɓeydade e tijani en nde wonno ko ɗi tan gollete kala deftere Allah
e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en jii Cheikh Tidiane no way wallude en ene way wallude en suurade e suurade e kala mo ina ara Daka kam ya taw kam wona dillere waɗore gande ko wayno ko addete ga e marchandise julɓe ene ballitoro ya taw an kam wona ɗum tan addatma ya taw koko addi ga ceerno ko addata ga jeeyaɓe Allah waliyaɓe ko wayno ceerno Ahmadou Boyinaji en ceerno Abdourahmane Banaji en aywa ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa sinciraɓe nde ɗo hunde ha yetti han garin khalifa men hande mo gonduɗen o sa ari kam a ƴeewima a yimo tan ñemtinmo tan sa ñemtinimo tan a waɗi Daka Daka jaafoɗa heewi aroɓe hande gona e turi gona e less caaleje tawɓe gari lunde ne kono mbaɗani Daka ko nanta Daka ko wona arde tan haccito ha gayna tan batu Daka gasa tan paata Daka ma tan gajjitoɗa gaɗaɗa haalanmaji ko ni wano ko ni watirno ina waɗe débat ji wona ɗum woni Daka ko salatul fatiha pecceteɗo ga o ujunnaji 3 ujunnaji 6 ujunnaji 7 ujunnaji 12 e nder 24 heures o jomum tinno waɗa ɗum bawɗo Qur'an waɗa khatmu bawɗo sayfi waɗa 42 sayfi ɗum noon yimɓeɓe ina poti siftinede holko woni Daka ko hunde himmude kalɗa ɗo heewi hande garɗo juuli subaka waɗi wasifa faati Daka mo ala ko woni haaji makko so wona haalde mayɗi golle boyi te wona ɗum woni Daka saabu ɗum ina to wuroto ko ɗum ɗacca e gure he ñamde ha haara wona yewtude ɗum ɗacca to deke noon ga yewtere ala ga ko golle tan woni kam sa tampi leloɗa sa tampi lelde daroɗa sa tampi ɗaɗade janduɗa nda jeehiɗo joni ɗo e monta e banggue hirnangue o walla funnague o ma waɗɗo salatul fatiha ko heewi sa tampi touri moon gara keɓa les cali jamaɗo ko pamɗoɗa haaji fof sa wonɗe joom haaji en tan ma dañ haaki ko ɗum woni Daka ciftinamen inde nde e yettode nde so tawi won kadi mo jiɗɗa haalde komin namda bisimilla ɓinguel ɗo ko almudel mon tan wiye Mamadou Ali Niang o ceerno mo sangen Madina Touba e wondinmi haalde ko ina heewi eyi kono noon wiyata ko kadi ñamde ha haara ɓuri kadi haalde ha haara assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ousmane téléphone toujours wona less seeɗa nani eyyi ceerno Oumar min calminima no feewi eɗen ɗo e Daka Madina Gounass onon kalfina ko faati alhaali courant o te eɗen gandi Daka hitande fof ko ɓeydoto oɗo saaha holto tulnon e alhaali courant o ceerno Oumar eyyi min calmitima Amadou Samba Lo alhamdulillahi rabbil alamin caggal ɓeydani yettude Allah e nelaɗo muɗum kadi yettude serembe meɗen ɗo wonno kadi alhaali golle Daka ɗe to banggue courant kadi ko enen mbadda e mabɓe to banggue gollal courant ngal eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ene wanno nokkuji ɗi galano kam potoji courant woni Dakaji keesi waɗanoɗi e saraji Daka he foof ha yanti e Dakaji egginanoɗi banggue funnague nawta banggue hirnague ene wayno kamɓe foof ɓe keeɓi 226 poto ɗum kam waɗama ha tirama kabum alhamdulillahi rabbil alamin yanti hen ha Abou Samoun e Madinatul Ilmi foof ɓe pewnori ɗum foof waɗama kadi courant inchallahu rabbi eɗen jogui hen jorto moƴƴo kadi équipe goɗɗo no ara kam montude lampaji e tirde des santé ji kedditiɗi hen ɗi tigui eyyi ceerno Oumar hande ko ziyara kono ziyara waɗa ko dawol ɗo e Daka ceerno holno ziyara o arti eyyi alhamdulillahi rabbil alamin caggal kadi yettude Allah e nelaɗo mum ɗum kadi ko musidɗo men goto no wiye Abou Kébé yo Allah yurmomo yaafo yo Allah ɓuɓanmo toon ko kanko jooɗi miiji ngoɗo miijo o noddi yimɓe biyeteɗo Yaya Dia e biyeteɗo Siraji Diawande o noddiɓe yooɓe ɗoftumo to ceerno kanko Abou Kébé o jooɗodi e ceerno o wi ɗum amin jiɗi waɗandema ziyara caggal julde taske amin jiɗi waɗandema ziyara ceerno wi wuro ngo e diwan o fof dena arami ziyara kono wuro ngo fof rendude lawol gotol arami ziyara somi heeɓi ɗum nde bisimillahi puɗɗoɗen o wi Samba minin julde mi hokki on mbaɗen ziyara o ziyara o noon o fuɗɗi ko e taske e kala korka kadi so maayi ziyara o ene waɗe ziyara o alhamdulillahi rabbil alamin ziyara on nde wonno ko musidɗo men Abou Kébé ko darinoɗo e dental he kadi ko daraninoɗo dental ngal kanko miijino miijo ngo o holli ɗum ceerno waɗi hen duwaw ko ni ziyara o ardi e meɗen inchallahu rabbi kadi kala gandunoɗo yo andir ko hono ni mo andano kadi ne wawi andirde hono ni nangi hitande e ko wonno hitande nde faade joni wonno ko hedde 2007 wonno eyyi ko 2007 ziyara o wonno kono zeruji ɗiɗi mbaɗama fodde jeetati to galle ceerno o kedditiɗi fof mbaɗɗe ɗum koye guese he e hikka kadi fuɗɗi ko e Daka he hikka Daka woni goo waɗede ziyara o e Daka he ko hedditi kono premiére ziyara dawiɗi adora kadi ko ulfani ɗum ko ceerno Aliou Badara kadi wino yo yimɓe dawru ulfani to nde wonno maaro ene rema toon
nde wonno kon maaro kadi ko fonno ko yaltinede ene soña ene foti yaltinede maaro ko yaltina ɗon yimɓe puɗɗori dawi gese ɗi ko hedditi ko fof noon koye gesa he waɗa hannde a yii dawol ngol hande dawol ngol kadi ɗo nde wonno ko ɗo woni premiére dawol ngol ziyara o ɗo e Daka alhamdulillahi rabbil alamina kono wayatno ni tan wayi dendagal ɓesgu dental ngal ari kadi hawri hen dendagal ɓesgu dental ngal ala to manki wuro ngo e ko taari wuro ngo fof ngari kawri hen ɗum kadi ko yetterama ha hande to banggue dawol ngol a haalina to banggue courant o beela kala Daka so sohli courant ene waɗi démarche mo waɗata ha waɗani courant ɗo yiiɗi waɗanede ɗo walla ala ko onon tan gandir porton wadde courant hono ɗum kadi holno liggoton eyyi to banggue damandeji Daka o kala Daka arata windo koto forage o ɗon tawata min somin bindi listeji ɗi hamin gayni min mbaɗata ko auto ji nayyi kala auto ene nawa liste Daka foof bindaɗo e liste arata ha jettoɗa ɗum dokka ɗum courant noon o yoɓetaki a nawanamo câble D5 nawananamo 2x16 o nawantama nawanamo lampaji nawanamo duyiji prise noon walla ronlons ko jomum sooda kadi ala jobdi yoɓetaki sana commercial dendagal noon commercial mo jeeya mo ala e Daka waɗi ko tabal mum on ko jogo on kam ko jom minen min jogaki ɗum min jogui ko Dakaji Daka noon ala jobdi hol wasiyama mbasiyɗa yimɓe to banggue courant ji ɗi hol gueɗe ɗe ɓurɗon hulde hen ɗo ndentino yimɓe yo ndentu eyyi courant o ɓuuri hulɓinade hen tan ko yimɓe waɗoɓe kalandise cohla courant o keppa taw bindol ma yettaki gaddoya électricité taw mo waɗani qualifié ara fooɗanma ɗum na adda janggo caɗele goto foof bindiɗo yo jooɗo mamin gar hamin jettoma min dokkuma courant woto wi tan wonde a windima hande aɗa tawi fodde temedere neɗɗo ne windi mbiya ko ma keeɓa hande ala rewete tan ko liste on windirani ko noon yarete yo yimɓeɓe nan ndento addude ɓe gandana courant mbiya ene koɗana koye mumen ne gaddana yimɓeɓe caɗele ciftinamin inde nde e yettoɓe eyyi mbiyetemi ko Oumar Anne jeeyami ko Madina Gounass e leegal no wiye Mousdalifa ɓurmi andirede noon ko Oumar May jarama kadi fof gonɗen ɗo koye Daka tawi hande ko dawol kadi ko yaadude e ziyara miɗen jiiɗi gartanamin to banggue dawol ngol holno ngol heblora kadi holko heeɓa gollede hen ardi fof ko yettude Allah no feewi e duwanade jinnaɓe men wonɓe sababu wodede en ha mbawɗen tawede ɗeɗo golle ko wona ɗum ko salminde ceerno men halifa men ɗo sababu oɗo Daka siraji dina ɗo seydi e welede Allah waɗi e ngol ɗo dawol hande ko dawol bangol woni no feewi saabu eɗen gandi Daka wowi dawede saaha e kala nde Daka yonti ken dawɓe Daka e kono noon ngol ɗo dawol ko ngol fartangi sabu ko dawol kawrudgol e ziyara o kadi ɗum ɗo ko fartangi mum e holɗum o woni ziyara garwanijo waɗede ɗo e Daka to banggue awade wadde dental ngal no wowi waɗde ceerno ziyara kono noon waɗama to caali to waɗama guesa ceerno kono ziyara o hawrude e dawol Daka ngol woni garwanijo nde ɗum ko woni ko wuneji ɗiɗi ndenditi wone goto o ko en dañi wadde ziyara ceerno e yamirore makko e gollandemo woni ɗimmo o ko eɗen goyi gollande ceerno e Daka kono noon dawol ziyara ngol hawrude e Daka hawra kadi e golle Daka wona kadi ziyara ɗum ko hunde arwanire e meɗen deke ko gueɗal bangal fayida no fewi dañƴen eɗen jettiri ɗum Allah tawnuɗo en oɗo ziyara tawnino en rawane mbaɗɗen ko guese Allah tawni ni ko mbaɗɗen ko ɗo e Daka eɗen jettiri ɗum Allah saabu ko ɓeydare e ko wona ɗum ko en anamdima ko ɗuuɗi e golle Daka e golle Daka tawɗen kono golle mawɓe men gadi en hen ƴettode wodani Allah oɗo saaha joni hande dawol ngol dañi dawol bangol fayida kadi gollama golle ɗe ganduɗa ko laptude pattam lamiji wuuro ngo foof yalti ko ɓuuri welde hen e ko ɓuuri yodde hen e ko ɓuuri timmude hen ko sa ƴeewi dawol ngol e nder temedere foof 99 ɗo suka saabu kala ɗum jiiɗa cukako aɗa moƴƴini ɗon jorto aɗa jogui hoolare saabu kala ko sukaɓe jogui haaju woni ko yaarude yeeso e nayeɓe yaaɓe ha koriti gari yidde barkinorade e golle Daka gari yidde barkinorade e ziyara o kono noon sa ƴeewi keewal ngal ko sukaɓe ɗum kadi ɗum kadi ko gueɗal gongal ngal Allah rokki en ngal o rokki ceerno e ɓeydare dental ngal eyyi so tawi ɗum ɗon yawti so tawi dawol haalama alay saago wodata ko hakkillaji kucci ɗum ɗo fewnte dawol hande ngol holko dawrano e hande eɗen gandi leɗɗe ɗe darima gila ko adi hande ko ɓuuri hewde e leɗɗe ɗe tawɗen ko ina darna gila ko adi dargol korka
taw dawama kadi eɗen jetta legal men Musdalifa legal Daaru kamɓe keedani en e denndangal leggal ngal jiiɗen ɗon e dari kamɓe coppi woni joni kono yahde duuɓi jeeɗiɗi kamɓe kettani Daaka kamɓe jaltani Allah jalti Bara Diagal heedande dental ngal e sottude leɗɗe Daaka san otoji luɓete gadde mbaɗene karbira ngara kamɓe jaltani Allah waɗande en kamɓe jaltani Allah soppude leɗɗe ɗe hikka ne ko noon ɓe coppi gila korka daraki ɓe coppi denndangal leɗɗe dari ɗo ɗe ina famɗi hen leggal dumtugal ɓuri hewde hen ko coppaɗe kese kamɓe coppi Musdalifa e legal Daaru eɗen mbiyaɓe yo Allah yoɓ moƴƴere eɗen golle to banggue gasɗe ɗe kadi asama guila nden hande dawama heɓɓama kadi carte aji gaari kono wona 500 kewal ari fawama ɗum hen fawama e dow caleji he ɗum hen heɓɓama kono won 300 carte addama ɗum ne kadi haɓɓama fawama e dow caleji he sarama e nder dakaji seeɗanɓe fodde hen ponnuɗi hebduɗi ɗum ne kadi waɗama sen jii ko heddi ko haɓɓaka heddi ko haɗi ɗum haɓɓede ko carte aji keddiɗi ɗe garani ɗe ɓadaki eɗe goɗɗi saabu won hen gonɗe ha frontiére Guinée Bissau alay saago ɗenne ko ma gara ne jokken golle so tawi no ɗen ɓadino hande ina wawno golle ɗe foof gasa hande ha laaɓa denndangal ko watten ɗo e carte ene wawno haɓɓede saabu keewal mum yimɓe ari ɗum ñagade bandiraɓe yafuya sa yi woodi ko heddi gollaka matériel mum ɓadaki on matériel ne nde golle nde waji musidɓe cantade ɓe mbiyaka ina arane e nder korka ɓe mbiya ko so korka juulama ha balɗe 5 payima hen ina addoye ko on aadi haƴinde dawol ngol nde ziyara o e fewjade taw hankkandi kamɓe ɓe gadodirama wawa firtede aadi o en ganda so paari walla so parani ɗum waɗi carte aji ɗe garani poɗɗe waɗede ɗiɗo diwanuji ɗi ɗum jagguiɗi kono noon ɗum ɗo fodde 300 ɗe kam dawgol fellita 300 carte oɗo sodama ari e 500 kewal nde sodama ari ɗum foof kadi yettode woni Allah ɗum kadi gollama gasi ko heddi ko woni hen gueɗe ko kelle basuji mbatte hen ɗen kelle basuji ma kamɓe hen sawa welede so mi yewti beele ziyara o dawɓe ɗo ɓe Madina naaɓe tan walla guure saraji ɗe janti hen e guure saraji ɗe gari guure saraji taariɗe ɗo ɗe e kanje fof no famɗi hen wuuro e guure ɓadiɗe ɗo ɗe ɗemi yiyani ɓurɓe hewde hen gari moƴƴi a jarama so tawi yimre Daaka ne ɓaadi miɗen gandi ka goto e yimiyankoɓe bisimilla ma onon heeɗiyankoɓe kañum walla yeeɓiyankoɓe barkinoro ɗum hayso en jañaki yimre Daaka nde eɗen jogui fannuyanke mayre ɗo a ceerama Samba Lo nanɗo kono tan hatta eɗen mbawi wadde wonde koɗe ɗiɗi wotere nde eɗen mbawi memde hen seeɗa hayso en jañaki hen no fewi mbayi mbiyen jetten bajjo kattanɗo joom bawɗo jurmotoɗo o nokku ceniɗo cuɓiɗo laatiɗo dewirɗo jomiraɗo kaaƴe towɗe jimtaɗe nokku leɗɗo cuppuɗo towɗo